goytali e gullitande faade e pellital fedde kaf heptude desawal ngal e juuɗe sénégal ina jokki ha joni nde fodore kaf ina jeeyano hanki e toɓɓe ɓurnode jojjude e batu disodiral laamu sénégal hoorejo leydi ndi andini wonde ko mette e lobre wonani leydi ndi e kuuɓal o namdima laamu ngu ha tengti e jagorɗo kalfinaɗo coftal ɓalli o yo watta kala ko hani gam wallude fedde tambinde fuggo koyngal leydi ndi e wadde wullitande to fedde ñawoɓe latto ballon windere nde tribunal arbitrage du sport e franciré to Dakar lamorgue leydi ndi suka e mawɗo debbo e gorko hay goto moftani hen mette mum e radioji ɗi e téléji ɗi ha tengti e médiaji renduɗi gila talata ha hande hewɓe iwani e hollude basgol mumen yadude e ngal pellital e aduna he e kuɓal Samir Nasri ko pettowo kiɗɗo leydi France o andini wonde ngal pellital bonnata inde kaf Philippe Doucet jayndiyanke coftal ɓalli holli kañumne kaf fawani ngal pellital e hay hunde e jayndeji ɗi gila e Sénégal ha e Bowal ina wayno konngol ngol ko gotol